Eey. Kanko, so tawii ngannduɗaa hoore maaɗa, omo juula, ko noon o juulirta. O ƴettat feɗeendu makko, o fiya e becce he, o fiya e tiinde makko, laabi tati. Hammadal wii mo, yo woppe e ndimaagu makko. Hawo woowa, hawo yiɗa, hawo annda oɗo nokku, nde o fuɗɗo eteede wayleede huunde e makko, ƴeewen waylude ɗum. Kono jooni kay ɗo woni koɗo ɗo. Taade kay en malaama, Allah addii mo haa ɗo e meɗen. Nde tawnoo hay Joomiraaɗo o e hoore muɗum wii forso alaa e diine. Toon noon ko geɗal seernaaɓe ɓe, en cuusaaɓe noon, ngam Mohammed Sile Yaama Nalla wiyatno yurmeende Geno yo wone makko. Eɗen nganndi Joomiraaɗo o wonto haalata ɗum e Qur'aana tedduɗo o. Garɗo ene foti ni woto ɗamine muk ene wayloo jooni jooni tan. Ɗum weeɓaani. Ene woppa no wuurdunoo ni wayloo wonta goɗɗum. E daawal daɓɓal, ɗum wonaa ko weeɓi. Weeɓaani koy. Ɓaawo janngo waɗata lebbi 4 e balɗe 10 ko Sammba sanki. Hammadal wiinoo ko yo Ndey jooɗo e galle he haa yalta. O noddi Sira e Takko yo keblano jaltugol ngol. O yamiri Sammba Hawwa yo ƴeew so tawii ene waawi dañde almuɓɓe. Kanko ɗo rewde e Ceerno Njobbo ɗo, hay dara o waawaa hankadi ne lammbaade hakkunde maɓɓe. Hay dara. Nde tawnoo goram ɗo seerte Ceerno Njobbo ɗo wonaa huunde welde. O yamiri yo ngaari falte ware waɗe sadak. O holliti kadi, o hollitiiɓe kadi kanko so Ndey yalti omo jogii ɗanngal, omo jogii laawol, o haalani Dennde Baarol ma ɗoftu mo, sabu Sammba Hawwa kam waawaa woɗɗaade galle o. Sira nawani Ndey comci jaltirɗi. O fuɗɗi haalde tan, ɓernde ronki goram. Ndey ummi, nanngi e junngo makko, wii mo, "Deede, bojji ɗi njoni, maayde ko men, koye men tan rewi. Hakkunde men e Sammba ene raɓɓiɗi, ene raɓɓiɗini kono, ene raɓɓiɗini kono ene weli. Ko fijirde, ko jaleeɗe belɗe e waajuuji, koye jeewte aduna. Goram, ko nii de aduna wayi. Mi waawaano juutdude e ɗum ɗo, e oɗo dow jam, mi waawaano juutdude heen balɗe. Mi alaano fartaŋŋe ɓooyde e oɗo jam, e oɗo neema. Mi wuurda e oɗo martaba. Ɗum amnotonooko. Min noon jaltalam wonaa jooni." O deƴƴi, o haalaani. Sira futtini mo gite. O ñippi ɗe kadi, ɗe makko ɗe goram. O jokki. O wi mo, "Min," nde o wi jaltanam wonaa jooni, Sira futtini mo gite, kanko o ñippi gite makko. O jokki, "Allah ene waawi o yettinami, mi ɓiltoo e dow jam. Kono ko mi cowiiɗo haa goram." Sira hafti, fooɗi mo, ɓaggi e walaba mum. Ene woya, ene inna Allah. Kono omo anndi yolnde nde ene heddii tawo. Suddiiɓe Sammba fof ene cowotonoo, kono mboosanno tan. Goram, suddiiɓe Sammba ene cowotonoo, kono suddiiɓe ɓe mboosat tan. Ay, oɗo jogori jibineede caggal Sammba. Sen nduttiima e yimre meɗen wiyeteende Muñal. Kala tagaaɗo ine waɗɗi e ma muñal, nde tagɗo tag ma ronna ngal donngal. Njaɓa muña, njaada e maggal, sa saliima, wona ko aɗa roto ngal, waɗde muñ, daña woni maggal. Ko muñal woni afo kala gollal, kala mo muñaani nimsoya caggal. Haa to jimre nde haaɗoyno, won keñaniiɗo ɓiɗɗo nde ari nde yiyaani o woppa tiggu kecco mo wumtaani. Koram, won keewɗo ɓesngu nafoore woodaani. O wuura wondu ɓesngu nafaani, o wonda e mette, ellee mo jibinaani. Waɗde muñ arata yontaani. Ay goram, e oɗo henna ko cowiiɗo, te kala nganndanɗaa hoore maaɗa, rewɓe makko ɓe o resatnoo ɓe fof, kala heen cowiiɗo boosat reedu bon. Ɓe keɓataa no jibinde ni, deedi bonanno tan. Omo miijo yo Allah reenan ɗum nduɗo reedu. O haalata ɗum ni, omo bonna ɓernde ndey. Jooni kay, ko holi feere o waɗata mbele ngoo ɗoo wuro, ɓee sukuñaaɓe ene mbaasa tinde ɗumen, ene mbaasa tinde nduɗo reedu. Tawde kay, ko ɓaawo janngo tan wonnoo jaltal. Kono ko alay sago o haalda e Takko e Sammba Hawwa kam e Hammadal. O noddi Takko miñiiko, ɓe ndeeyi, o habri oon ndey ko ko sowi. Takko marɓi e makko, wi mo, woto sukuñaaɓe ɓee noon tin, jooni kay o yaltata. O hayti yaltude. Hammadal yamiri yo jonnde ndey nde jokku e galle he, haa Allah rokka mo sago makko. Omo anndi miñiiko en ɓe Sammba Hawwa ma njokku e reende mo e wallude mo. Ko to woni goram, e ko ɓeydiiɗo waɗde hoore mum e oɗo galle. Wonde sehil maayɗo weeɓaani. Kono kanko kay o woppaani hay oɗo, o woppaani galle o hay seeɗa. Won sehilaaɓe Sammba mbayri ɗo ko ñande janayse nde, tawa ko wuurdanooɓe, wallondirtenooɓe. Wallaahi ko ɗum woni e aduna. Ɗum ko ɗum woni e aduna. Ni woni, subaka law, subaka law, Dennde Baarol e Hammadal njehi e ɗanngal ngal Hammadal haalnoo ngal. Ɓe tiidiima cindi cowe. Hammadal ene yiɗi juuroyaade Ceerno Wuuga e sammidde mbayniigu maɓɓe ngu. Nde tawnoo goram ɓe mbaynondirnoo ko galle Ceerno Njobbo, mbayniigu ngu noon ko mbayniigu muusngu. Mbayniigu muusngu wonnoo. O yehi sammitoyde ɗeɗon tooke. Nde ɓe cakkittoo yiyondirde nde, ko galle Ceerno Njobbo, ɓe mbaynondiri e fitina. O teskaaki ni so tawii Ceerno wayni moomo nde hootata nde, o teskaaki ɗum. Nde tawnoo won heen sahaaji so pale pale waɗi geɗe keewɗe ciftortaake. So tawii ko goonga, o teskaaki. Ko jol ƴeeŋa keewɗo noon ɓe mbaddata e ngol ɗo laawol. Ko naange e hoore kar, ɓe njetti cindi cowe. Yiitude galle Ceerno Njobbo sattaani, Ceerno Wuuga njaafɗon sattaani, sabu kanko e hoore makko woni laamɗo nokku o, kanko Ceerno Wuuga. Ceerno ko laamɗo gollotooɗo mo yowitaaki tan e almuɓɓe mum. Ko laamɗo mo wuuraani e dow laamaaɓe. Ko laamɗo moƴƴo, ɗowoowo e deeƴre e nafoore. Nde ɓe naati wuro ngo, ɓe nawa galle Ceerno, tawi Ceerno artaani jamaa. Gila o juuloyi Allah sara, o artaani. Kono juumel makko jaɓɓiima hoɓɓe ɓe, hoɓɓe makko ɓe, omo anndi kam Hammadal hay so tawi o anndaa mo ardi o. Gila baaba o araani, tawi o ɗeeɗi leggal daande dammuwol, o nawi ɓe to suudu hoɓɓe to, to laamɓe ɓe e hoohooɓe diine keewi jippineede to. Ceerno Wuuga nelanaama, ari. O feewi e Hammadal, o marɓi e mum, omo jaɓɓo, omo salmina ɗum. O yeeƴi e Dennde Baarol, o maɓɓi e mum, omo anndi o dañii hannde hoɓɓe tedduɓe. Hannde kay, o ñalawma ko hoɓɓe tedduɓe naati ngoo ɗo. Omo anndi ko hoɓɓe tedduɓe naati ngoo ɗo wuro. Hannde kay, ko ɓii yumma ko tigi ari mo njillu. Sahaa fof noon, o wiya, "Eskey Allah, miin koy mi malaama hannde. Wonii welemma de, welemma mawɗo hannde hoɗiima kam. Kooni cindi cowe dañii ngannduɗaa hannde ko weli. Cindi cowe dañii hannde ko weli." O noddi Hammadal makko. O wiyi yo ar salmina tokara mum. Hannde waɗi balɗe ɗiɗi ko Hammadal e Dennde Baarol ngari e cindi cowe. Gila ɓe ngari noon, ko cukub cakub hettere tawre woɓre. Jaggu ɗum, woppu ɗum. Ko njuɗu, ko cahu, jeewte e tufameeje Hammadal ene fiɓi yeewtidde e Ceerno Wuuga. Gila ñalawma, o wi, "Ceerno, so tawii galle o leliima, yimɓe ɓe fof njeettii, mbiɗo yiɗi mbeeyen seeɗa. Teelen Ngostondiren miijooji. Ceerno wi, so Geno jaɓi, ma mi arane. Tawi Hammadal noon, nde Ceerno ari nde, tawi Hammadal fuɗɗiima ɗaanaade no moƴƴi. Nde wonnoo koye ɗoyli gadani, o metti findinde, kanko fof ko moɗaaɗo e ɗoyngol. Ceerno jaggi e junngo Hammadal, ɗowi mo, ɓe payi suudu Ceerno Worwordu ndu. Gannawol o joginoo toon ko dabordu, kono ɗo kam o waɗi ɗum ko suudu worwordu, ko suudu makko kanko tan, hay teeldude e mayru neɗɗo o waɗata. Ko juumel makko tan walla cukalel makko tokoson kon naatata toon. Ko ɓeen tan keewi naatde e nduuɗo suudu. Ceerno joƴƴini Hammadal, bismiima ɗum. Hammadal wi mo, "Mbah, mbah, mbah." O wi mo, "Njaafoɗaa mi dey, mi waynoraaki galle o ko arde kam gaay. Mbiimi ɓe tan ko mbiɗo jogii ko laawol. Hay dennde baarol ma min njalti ngoo ɗoo wuro, nde anndi ko gaay min payi. Kono kam, galle men fof ene selli. Caggal ɗuum, caggal maaɗa kadi, en keɓii dokkal Geno, Alla ko itta watta. Won e yiɗɓe yimɓe, o lomtinanta ɗumen barke mumen ko gila law. Dumunnaaji ɗiya, min tinaani tan, haa sagata ummii Lumumbasi, ari wi ene yiiloo koreeji mum. Ene jogii kayitaaji e nate baabam, tokaram. Ndeke ko kanko rewi e Takko. Kanko oɗon suka garɗo ɗo. Ndeke goram, nde o ari nde, o rewi e Takko. O ari tan goram, hawo yetti min. Yiyooɓe ɓe kam mbi jeddi ngalaa, ko ɓii baaba tan. Sawta o noon e jaleeɗe ɗe kam ko gootum. Ceerno Njobbo ene naji, ene wiya, "Eskey Allah, Allah de yettaama. A natti kadi gooto, ma dañ mo mballondirɗaa so tawii kay omo ardi jooɗaade. So tawii noon ene jari, peŋen mo. Kadi ma wood ko mbinndumi nawora. Peŋen mo, o wonta hoot. O jam kay woto ɓoccito en. O jam woto ɓoccito en koy." Eey, peŋen mo. Eey, o jam woto ɓoccito en. Bisimilla makko noon, bisimilla mooɗon, jokku, jokku Hammadal. Ceerno wi mo noon. Hammadal wi, "Ceeraagu men galle Ceerno, mi ronki yo iw e am. Won ko ene hemma, wonaa neɗɗo fof mbaawɗaa haaldude ɗum. Won ko ene ŋata e ɓanndu maaɗa, ko joomum tan waawi ŋaañanaade ɗum hoore mum. Min noon ko a hooram. So aɗa yiɗi jam, yaa taw aɗa malaa. So aɗa yiɗi ngannduɗaa hoore ma aɗa añi bone, yaa taw fesaaka e maaɗa." Ɗo Hammadal wi, so tawi aɗa yiɗi jam, yaa taw aɗa malaa jam, so aɗa añi bone, yaa taw fesaaka e ma. Enen ne ma taw ko ɗo tan woni ɗo njoweten nde ɗo yeewtere haa ñande wonde kadi so jeyɗo o ñaawi. So waɗi cugge cagge, yaafuya ɗaɓɓaama, wonaa ɗum de wonnoo sago men. So eɗen teski yeewtere fof waawnde waɗeede. Neɗɗo ne yaafnoo ko adii yeewtere, ene yaafnoo ko wattindi yeewtere. Ndeke so tawii neɗɗo yaafniima ko adii, yaafniima ko wattindi, so tawii buɓɓiima, walla yanii, walla fergitiima, ene haannoo yaafeede. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, en njowii ɗo nde ɗo yeewtere e karallaagal toowngal wonɗo toon ka Baas Malal Abbas, mo ndenndoori Kaaƴel Toɓeere Jennge Yeyno, tawi kay ko toon to ngenndi Senegaal. Toon to Dowlaaji Dennduɗi Amerik ko Aissata Diallo, debbo ngenndi. Toon to Waalo Fenndo, Aminata Siré Basum. Haa jooni ɗoon to leydi Italie ko Abdoul Wahabu Kane ene huufno haalirde nde noon, giɗo mooɗon, sehil mon, gorko mo Ndulmaaji Dembe Funeeɓe. Saare Hamme e Nammaade Juugel Faro Salli, toownde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi ƴeeŋde ŋormaali. So tawi en mbi Waawnere noon, sen tacci payen Beelal, njehen jokkude mawnde e tokosere, ndontoɗen haa toon to Lage Lagetaake, tellorɗen Juugel Falo Salli. En calmini denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Haa toon to Mbaagnayi Juurude, en calmini wondiiɓe e sehilaaɓe e yaadiiɓe kala. Banndiraaɓe tedduɓe, en ndokkondiri aadi haa ñande wonde kadi so jeyɗo o ñaawi. Kono toon to Sabbude e Saaraaji, en calmini toon mawni men Hammad Demba Sow, walla mbiyen Hammad Huley. En calminii mo, eɗen nganndi hannde oɗo sahaa omo tawee toon to Ɓokki Sabbude e Saaraaji. Eɗen mbiya mo noon ndunngu ari. Hay sinno kam omo rema ñebbe ɗe ni, yo waddu heen gawri, o rema haa moƴƴa. Ɗum noon en mbii mo njillu jam toon to Ɓokki Sabbude e Saaraaji, goram neɗɗo ɗanno, wiyee ko yilloyi, arta kadi wuro mumen, wiyee ko yilloyi. Nde tawnoo so tawii neɗɗo woni ɗanniyanke, nguurndam mum fecciima hankadin. Ɗum noon o wiyaama njillu jam. En calmini toon giɗo men, miñi men, Mooliiɗo Soh, ko noon ne Mooliiɗo Dia, haa toon to Sabbude e Saaraaji. Banndiraaɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Agnam Ɓamtu Pulaagu, Agnam Yereyaaɓe, tawi ko hettotonooɓe en toon to www.agnamtv.com, walla hettotonooɓe en toon to Tokosel Radio, en mbii ɓe kadi keɗki malaaki. En ñaagiima ɓe yaafo so tawii waɗi cugge e cagge, ko tagaaɗo wayi noon. Ɗum noon en ndokkondiri aadi haa yontere aroore so jeyɗo ñaawi, tawi koye yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dennde. Njaaraama, yo jam waal hakkunde wutte e wuttulo. Njaaraama sanne.